ande wonno yaade rutto bonani haade gafta koy bande en yetti Allah baddo sababu garangal men do woni Suleymane Bellisi en beltani mom yaarde mom de wonno na dum do jiya koy nyaldi pinal wurde ha tawe hitande ne jibinano ko e munyenede jiya saka lebbi sappo e didi wana balde didi wana balde nay ha laaka kadi ne wurde ha tawte jinnaabe mum ne nguri dum kadi ne ko yettere Allah ndara yibbe mum e sekilaabe mudum no kewmi wiide Jules Belli somi fuddima haalirde miijo omo hettoromi hakkille deejo mbiɗa yamere daasa laati mbimi yi jawa woto jaɓe furgudi ɗum woni holɗum yi jawa ne wuuri ko wuuri hono mum kono ɓe ñamata diwri bandiɓe digiral ngal ɗo noon ko ngal yewti foof meɗan nde ngal yeewi harde e harde noon soñata feelaji jeeri so jeeye mbatti taji juuɗe ummam weddoɗe hersinaki on mone dado yana jarani kena nodda bawɗi saabu mo une barme tolkitat mo defi e wowru royitinat almudo gelngal haaldani tindi ala haalam fof ko bindi haalam fof ko mudo gawri yo hakkil unu ɗum ha wonta condi laaɓaɗo wawa ka ɓurde yo rokkit elage timbo kañum jeyno haala pular noon ene wiya luɓam ala luɓal ngal ala ko mama jeyno sono ƴette ya tawatini uuli gawri ko ɗaminade ndun kono banda mo uuliɗe ndungu ala uula ni ko moƴi debbo wawa addude beñuma gawa ndoni yoƴƴina mbiyaɗo soñamara wawa wonde gawɗo muɗo soñi muɗo hayso tikkanani Allah weltaki fellude gaari babane muño hirsude jawdi babane deƴƴo kono fomnade ha baba ha weeyo tappa e leydi so baba ko mayɗo Hammadou wona kirowo rewɓe fo noon ko gotum e maadi wiya goɓɓe certi ko jikkuji aadi ɓeya ko suuroɓe suuro ɓeya ko yeenoɓe yeeno worɓe ne keedani caggal saabu meere huɓɓani ɓaƴƴal ko mbiyanmi tan Jules Belli ko neɗɗo ko moƴƴi ko giɗo ko sehil honoma ko weeɓani so yiilama hannde yiitataki ɗo e nder koɓɓillo omo andi ko woni o mawni kinaki Allah dandimo e ɓoggi mawmaw nde won noon holko woni mawni kineɗo mbiyaɗa haala wima deƴƴu mbiɗa andi aɗa andinami komi andano ara beɓe min noon ne mbiya kulluman yadi eliman wo maarifatan alimtasian wa gabatan kasia gaɓɓi kenaɗen ɗo bandiraɓe on jarama Allah jarama merci beaucoup ko noon tigui bandiraɓe siki ala monkapson voilà o jiɓeɗo sukaɓe ko sukaɓe dariɓe dadiɓe surtout ko kalɗaɗo joni ho ndeysan eɗen cohluno waɓini a haaliɗo noon guendiyanke tigui rigui mbiɗa ka almudu makko gandal yawnaki ko wiide tan sukaɓe ɓeɗo koɓe mbaɗatɗo ko arni enen fuuto koɓe ndeysan tardini en so tawi neɗɗen wiyata hunde en waɗa hunde tan ɓeɓ